hayyo Sénégal naaju alhaji ngaari hayyo ɓiɗɗo pullo Mauritanie naaju ngaari no leydi mon waɗi mi nani lamɗo mon ene tinni addi tuuse ngam wallude miskineɓe i mata leydi mon waɗani ɗum minen de min jii ko laamu addi ko gemme hay gemme ɗe gadana ko jawdi kono ko faati e ballugol miskineɓe ko 18 heures de min leloto massa minen kam ko 20 heures ngaari ko gaddunoɗa hen Sénégal hande talata 14 lewru avril so wona haala corona ha hande haala tuuse nguura ɗon dene yiɗa kam e haala momtugol ñamale Afrique ha dañe ɓame ɗum noon ngaari jarani ɓuɓtinde ko wuli ene moƴƴe ɓandu mi fuɗɗoro jande Sud Quotidien holko nde addi jande nde haali haala mawka holkan Macky Sall horejo leydi ndi eyi o wi so rabo o ustaki Sénégal fayi koye uddade uddude galleji ɗi ala dawol ala yaade jeere goto fof udde e galle mum ngaari ɗum kam haydara mi haalani e wiide jande nde confinement général ɗum de moƴƴani Amadou Moussa e Baba Hamad Thiam ha direct news yalti gayi wi fotinde Macky haali ɗum sabu ɓesgu leydi ndi ina andi rafi o nan o moggine Sénégal ko ɓuri hulɓinade ina waɗi yogo e yimɓe ina moggini rafi o ɓen cuwataw yiyede sabu to diwan Louga neɗɗo goto raaɓi toon nogas e joyo neɗɗo wala hawla ko ɗon l'observateur natte haala ka wi Louga kay ko ma Allah faabo ngaari wona Louga tan ko aduna o fof so Allah faabaki moƴƴani ko ɗon jare nde wi sabu ko woni toon ko musiba Louga kay Touba kame Thiaroye huude nde toon koko jiiɓi ko ɗon grand place waɗi ka fiyande mum tol yo Sénégal naaɓe keddo e ɗe kaɗaɗe e ardiɓe leydi ndi kadi sabu to diwan Mbour ko laana tawa toon ene waɗi yimɓe ha wi dod ine jogori yaade jagga kono kadi caggal ɗum ɗon camion ngaji nan ɗo cirkila ina nawa yimɓe hakkude commune aji e commune aji walle diwanuji e diwanuji ko ɗon jare nde wi ko ɗum saabi rabo ɓeydi hewde Sénégal ko ɗon vox populi wi hay LONASE kay bonani hen yimɓe ɗe mbiye yo gusto to dente kawrata LONASE ene uddita sukaɓe worɓe babiraɓe ene gara suude PMI libération wiite haala ka cara wi ko ɗum saabi kay Dakar rafi o nana e laabi reɓa ina suwa hen basket ko ɗum saabi rafi o ɓeydi hewde Sénégal kadi hay ka communautaire keso hanki dañama daɓaɗo ma anda dabɗo ɗum hanki toon to guel tappe ko ɗon source a waɗi ga fiyande mum tuccet wi nogas e jeegomo wonduɓe e rafi o e nder balɗe tati donc kadi raɓeteɓe ɓe ganda raɓe ɗumen ha joni ina joggi ka communautaire o ko ɗon jayde nde wi ɗumen addi kulhuli comme e fayre e nder leydi ndi ko ɗon jayde nde weddi konngol wi holto paɗuɗen e o ref sabu jayde nde wi hakkude asete altine nogas e jeegom ka e nder leydi Sénégal hakkude ka contact e ka communautaire sappo e goho neɗɗo tawaɓe ina gondi hen ɗum ko hanki tan hakkude Louga Dakar Sud Guédiawaye Yombol e Goudiri to Louga ko jeeɗiɗo tawa toon to Guédiawaye ko goto tawa toon Dakar banggue worgo ko goto tawa toon Yombol goto tawa toon Goudiri goto tawa toon ko ɗon Daouda Diallo yalti gayi wi ngare gayi mi haalano résultat hande talata 14 lewru avril e nder 1,290 waɗanoɓe test hen jeeraɗo ngari eno gondi hen taw jeegomo ɓe ko contact hen ɗiɗo ko raɓaɓe ɓe ganda raɓɓe ɗumen kono kadi wonnoɓe hôpital uji ɗen cafre hen joyo celli 113 nani e cuuɗi cafrirɗe ɗi cafro yo Allah hokkuɓe jaam ngari ko ɗon janeji ɗi foof doki paati e haala nawgol tuuse olƴo gonɗo toon boɗe nduure e mukuña jaltuɗo toon ko ɗon jayde las are haala ka wi ɗeɗo tuuse de ko ñande aset kikiɗo wonno horejo leydi ene tawa camion ngaji chargi maaro e dilwil kamɓe sukara e ko yadaren ha wi dot e wiide jayde nde 100 tonnes maaro ujunnaje 10 tonnes sukara nebam kamɓe caabune camion ngaji chargi ina nawa e nder nokkuji 150 gonɗi ɗo e leydi Sénégal ko ine tolno e million galle poɗɗo rokkede ɗiɗo tuuseji kono ngaari mi nanani hen aɗa haala hen Sélia mi nanani hen tamaroje koye korka paaɗen kono rejid Sénégal naɓe ne jiiɗi jaɓɓe soɓe mbaɗino hen kam ma wallu ɗumen e lammo ko ɗo rewmi quotidien wiite haala ka cara wi caɗele nani gay e banggue nawgol kaɗo guura addi jeddi kewɗi ko ɗum min nawi wala ɗum nawruɗon ko ɗon 24 heures are haala ka wi kaɗo guura nawaka kam yo rokke miskineɓe nawra ko milliard uji 6 walla ko milliard uji 3 sabu ene heewi haala ka e hewde way kono corona way bonde ni ko ɗon Job Sy yalte jayde wi yimɓe rokkaɓe yo naw kaɗo guura e jokliji Sénégal ɗi eyi ko haala hen koko fati e milliard uji 6 ɗi sa ƴeewi koɓe mbaɗi hen ko fof ɓurani milliard e feccere ko ɗon jayde l'observateur wiite haala ka cora wi konguɗi Maysour Fayna tawe gayi ɗon ɗo o yeddi ha o leeli o wi nawgol kaɗo guura yettaki milliard uji 6 sabu carburant o ko laamu ngu totti kadi koninkoɓe laamu ngu jaltini camion ngaji mumen so heewi ko milliard e feccere woni milliard goto e million ngaji 5 ko ɗon grand place yalti gay wi nawgol kaɗo guura so wiyama milliard uji 6 Maysour Fayde yeddi ɗum ha memi leydi ko ɗon la tribune natte haala ka wi enquête baɗaɗo o kam ko yowiti e nawde kaɗo guura hayso ardiɓe ɓe jeddi haala ka lerani dey ko ɗon vox populi wiite haala ka
wi ala kay la tribune Mansour Faye kay leer ni wi ko milliard e feccere koporeje français fa njoba e nawgol kaɗo nguura ko ɗo la tribune natte haala ka wi aha kay kayum caɗele ɗe wona toon so wondintane Dakar nawde nguura ka adara caɗele kono musiba o kay woni ko hakkude Dakar e Bakkele hakkude Dakar e Matam hakkude Dakar e Kédougou hakkude Dakar e Ziguinchor hakkude Dakar e Saint-Louis ko toon guyga ka wonata ko fonno nawrede temedere wiye temedde joyi ko ɗon jayreji ɗi mbi woƴi ɓuuraɗo ko dolde ɗi goppi haala nawgol nguura kamɓe olƴo mum e jeddi mum ɗi paati e haala momtugol ñamale hooreji leydi Sénégal Macky Sall caggal nde wonno avocat Afrique caggal nde oɗo mboros yandini économie mondial wari ha laaɓi faggudu dongre Afrique ñamalede Afrique naɓe ndewetanoɗe poti ko sifede momte jaafe ko ɗon le soleil are haala ka wi aha Macky kay timmi avocat Afrique hankadi ko ɗon jani nde wi noddago Macky ngo ene waɗi notiɓe hen jam dañama Pape François gardiɗo dini Isayankoɓe Emmanuel Macron gardiɗo leydi France Mohamed VI gardiɗo leydi Maroc Tony Blair kamɓe fof ɓe tawti Macky Sall ngaari corona no hulɓini de kono no jogori jibinande Afrique ɓamtare ɗeɗo ñamale ɗe jogorano gasde ha aduna firto soɓe jaafama ɗum jam ala ɓiɗɗo pullo ɗo kay tawde koye leydi ma gon hawnaki tawol ko woni ɗo tawɗa e leydi amen ndi de ko caɗele to Nouakchott ko suka debbo goto biyeteɗo Khadijatou Sow jeeyaɗo e wuuro wiyetengo Kahaydi janoɗo Nouakchott gam noddede yo arsene liggo rutti wara o wara koto diwan Tiguinte taw wari oɗo debbo ko fulɓe hono makko ni e oɗo saaha tumaɓe ɓe ko ɓeɗo biyeteɗo Adama Oumar Ba e Alassane Korera caggalde debbo o yana ha gasi wara ubba toon kanko Khadijatou Sow noon ko saabi ɓeɗo jiita hade makko mayde o sakkirino haaldude appel makko koye biyeteɗo Alassane Korera kono biyeteɗo Adama Ba o tawaɓeɓe kaldi fonde appel aji capanɗe jeegom hande ko ɓen pawa jungo Adama Ba nane juuɗe police kono Alassane Korera nan to galle mum Khadijatou Sow ko hanki wirna la ilaha illallah ngaari Mouhamadou Rasulullah ko ni de ɓe mbaɗi guel cukalel dewe jok jagorɗo leydi Mauritanie kasnare ko fate nden e gardiɗo sembeji leydi Mauritanie ɓe kolliti de altine hanki o kala dariɗo leydi Mauritanie mo ala golle ko fate couvre-feu ala lawol circulde e waktuji couvre-feu no fuɗɗoronde so yiɗi wona police gendarme militaire e ko nandi hen ɓe kolliti noon kala hen jaggaɗo lawol ko fawte dow mum holko saabi ɗum noon ko yimɓe laamu ngu ɓe goppanno ko ha couvre-feu fuɗɗo ɓe joola otoji mabɓe ɓe cirkila so tawi ɓe jaggama tan ɓe jaltina carte uji mabɓe professionnel ɓe goppe ɓe jaa jagorgal kasnagal nden wi ɗum yo dokku kala mabɓe jaggaɗo kuugal koko fawte dow mum saabu yamirere hokkani ɓiyoɓe cirkil ko ɗon ceerno Amadou Tidiani mo Kahaydi yalti gayi wi aha ɗo nde kam ko gonga saabu hay min komi ceerno ñanden mboɗo woni juma mboɗo juuloy nde jimi oto policier ɓe witti tan cuddimi ko leeje jama ko ɗon si Oumar yalti gayi wi confinement Kahaydi o wondi ko musde militaire ɓe partout gendarme kam e garde ngaari ko min tengtinta haala ka hay hakkude Kahaydi e belnaɓa susa yaade ko ɗon gouverneur ka heeɗi yalti gayi wi muñe tan e ndeɗo hitande ko coronavirus woni lamɗo kala ko wi ko ɗum watte ɓiɗɗo pullo ene nande gonga de ngaari wonano nande gonga ko gonga kay saabu ko suddini ceerno Amadou Tidiani leeje ko dogni ceerno Hamdou Rabbi Diallo ko lelni yimɓe futuro ko ɗum saabi o wi noon ɗum noon ɓiɗɗo pullo nam mi wooti ha janggo so Allah hokki kunori hunde